Lewru koorka tariima, eh. Lewru yurmeende tariima, eh. Lewru no sunna e farilla, oh. Ko lewru no farlinano noone dow men. Tawi noon a tumi noon manne yo ɓura. Ene ɓeyda noon diine men, ene timmina diine men. Purchase your tracks today. Ramadan. Ɓe yaltun ma toon jooɗoɗa haa ɓooya seeɗa. Woni kam, ɗum kam dal hannde mi finiri ni. Hannde dal moƴƴay. Ah. Ma Allah waɗe sutura no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Hannde ma Allah walla. Hannde kay. Ñalawma o ene wuli, ene muusi. Ene wuli, ene muusi. Ma Allah waɗe sutura. Allah walla. Eɗen ñaami fof eɗen ñaama. Hannde. Neɗɗo hunndiri fof ko huntoro inchallah. Allahumma. Wasa jam ɗum ɗum. Ono woni fof taame e law. Bacci. Oh là là. Le ventre là. Voilà. Oh papa, ne me dérange pas. Mon ventre là. Argay. Oh, je n'ai pas le temps. Voilà. Papa, ne me fatigue pas. Tu peux aller à douche. Douche. Argay, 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 argay. Tu fais quoi ? Mbiɗa fala douche. Et puis moi, je suis fatigué. À la quoi ? Moi, je pars. Argay, he. Argay. Oh, toi, ne me fatigue pas. Je suis Argay. Ar haa ɗo. Ar haa ɗo. Ar haa ɗo. Écoute-moi, le ventre là, il brouille. Allah no waawi no soffa. Allah no waawi no soffa. Moi, je parle. Qu'est-ce qu'il y a ? Voilà, douche. Oui. Ayi, kon. Oui. C'est quoi ça ? Prix. Prix quoi ? Douche o ko yoɓete jooni. Eh, papa, tu es fou ? Douche o ko yoɓete. Tu es fou. Kaalis mbatta heen. Ça, c'est quand ? Sona o wona. Emi seeni Allah sona. Moi, je peux aller aux toilettes. Kallen ndunguɗa jaara douche o e ɓaade ko. Moi, je peux aller aux toilettes. Si tu me regardes, je peux te tuer. Eh, eh. Mi waɗani cahande. Mi waɗani cahande. Oh, mon papa, moi, je Douche o ko yoɓete. Te ka joɓo. Ala wela ka joɓo, aɗa wela ka joɓo. Oh, papa, moi, je suis fatigué. Ah, te sa hullo ka ɓofto. Daro. Laisse-moi. A mayndi. Oh là là. A yoɓat min, a yoɓat. C'est combien ? Ha joɓo. C'est combien ? Eh, douche o, 200 yoɓate. Yoni Maya. No mbaɗɗa? No mbaɗɗa? An kam ko woni? I. Oɗo, ene hocci sarale yaha douche am. Daro, daro, daro. Laissez-moi, je suis fatigué. Ey, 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 fatigué, daro, daro. So jiitama ɗo, o woni tan, won ko min mbatti ñande ni. Ey, ko mbaɗɗon? Ñande ni koye galle he o woni. Je suis fatigué là. Ɗo o yoɓata luwaas, ɗo o ñaamata, ɗo o yarata. Ey. Ñande ni mbimi yo ar fewno douche o. Ey. O fewno douche o, ha paari o poñi mum yoɓo. Kono annene, annene. Jooni hannde o hocci sara mo yaama huuya. Ey. Ko joɓo. Kono Yeri Maya annene. A oɗo, o muñal ɗum. Ala. Mi wawa. An Yeri Maya an ha jooni tan nde ɗo ɓernde ne faaɗi tan ne faaɗi. Mi wawa. Mi wawa. Muñal mo seeɗa ceerno Mody. Te kadi douche o ko joɓo. So yoɓani mi woni so buusi mi wara. Papa. Annene, mete annene, annene. Attends, je peux faire, parce que moi, je suis fatigué. Kuuɗeji ma ɗe. Nden fof ko kuuɗo. Anen fof ko kuuɗo. Ko suba, ko kihir, ko futu, ko ke. Tu fais le caca. Hannde de Tu fais le caca. Ils ont fait le caca. Nous tous, on fait le caca. Min mi wona caca. On fait le caca. Ne me fatigue pas. Ay, min haala mi wawa ɗum. Ka joɓo tan, ka joɓo. Aɗa yoɓa joɓa, aɗa yoɓa maya. C'est combien ? Yeri. 200. 1000 francs ? 1000 francs. Et quoi, attends, j'arrive et je te paye. Ala, ala. Ay, ɓatti. An, Mario. Attends. Yoɓ ha timma. Yomo pofta, yomo jaha lawol ma. Ha timma. Eh, prends. Prends ça. Tu me fatigues beaucoup, ouais. Merde. No jiɗɗa fof mbaɗa. A yoɓat. Oh là là. Aɗa woora nane ɗo ko suba ɗo ko kiiɗo ɗo ko nangue. Aɗa anndi Yeri Mayo. Mi haalama geɗe gotel. No mbaɗani? Yiwate. Gasi. Kuudeje ɓole, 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 ɓole. An ɗum jiɗirma. Yata yo, mono yaw goɗɗo mune o ngal o ɗum no mbaɗani? Gasi nayi. Mbiɗe yaadi hen. Ah, aɗa woora e galle tan. Ñande wonde kadi wonmo noon beele mo hon. Mi waɗam noon de. Wonmo noon. Woni? Wonmo noon. Lewru koorka tariima, eh. Lewru yurmeende tariima, eh. Lewru no sunna e farilla.